musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere feñjayi ɓattake bindaɗo jaslari sappo e ɗiɗi colte hitande ujunaje nogas e joyi ɓattake men fati koye gurdam galleji ɗi alhamdulillah en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwani mama enen kala en denti en mbi alhamdulillah yo Allah ɓeydan en jaam yo Allah ɓeydan en sutura yo Allah ɓeydan en ndenka yo Allah ɓeydan en yaajede cellal mbaɗon pini alhamdulillah mbaɗon pini mbaɗon jari bongal subaka nde tawno eɗen gandi rendo men neɗɗo so fini yarani kafe tan jiiɓoto ɗum koye rendoji men ɗi sabu mawɓe men nden pinanno ko gila hedde daɗe gaɗane nana wowru ndu ne dilla ha ɓoyɓe caha uurɗe sa fini tawa suudu fof ne uura moni kala ne miccoɗo mammum nden ko mamiraɓe kewno wadde ɗen gueɗe min noon mi dañi fartan e yarde kafe aljannaw so ɗum gandi aljannaw cinde ɗe ɓiɓɓe ɓe guitte cahe une ha ɗigga fewni ha few sigge waɗe kafe yarimi mi yari ɗum alhamdulillah way kadi goɗɗo kadi honam yari ɗum ɗum noon moni kala yo siftor mammum nde ummoto subaka law sulmo naaɗo hay salligina dalani la ilaha illallah surtout so tawi ko dabbude a yiyat tan jomum yeeso fof ne furɗi koyɗe purɗi mbi fur nden nde jane wayno mbaɗa suume ni ñamano maaro gayno waɗa suume hay mawɗo allahu akbar jamanuji belɗi yo Allah reen ɗo jime kutorano to banggue cokkal gawri caggal wuro rewɓe ne jangga jime moni kala yima ɓiyum ne yima afu mum kodda mum ene wadde hen duwaw taw on ko ɗanniɗo walla kadi ko juɓɓurɗo yiɗede galle o yo Allah reen yo Allah yaafo yimiraɓe yaafo babiraɓe yo Allah yaafo en yaafo jinnaɓe men yo Allah yaafo en ko adine mayeten yo Allah moƴƴan men yo Allah artir yidde e yurmede e enɗam e korsa yo Allah ittu o rento moni kala ne rento e goɗɗo o taw ko rento wona rentade saabu wata buɓɓade ko rentade saabu ciisodiral yo Allah dandu en e oɗo henna saaha gonaɗo o hanki galleji ɗi ko jewte so jammari barrade toggue moni kala ne yewta ɓe ne jala hay goto yiiɗa leloyade kono hande moni kala ko suudu mum téléphone mum télé mum yewede ne wara ɗum ne ɗeɗɗa ɗum ne ifña ɗum stress uji kala keewi yo Allah faabo rafiji kewɗi hande adi ɗum ko o stress en calmini denɗi meɗen ceerno Djiby Sow gorko mo Saare Burema ha toon to leydi France ñamowo ñebbe ɗe balɗe wi ko codowo yam ha moƴƴo taw ko moto moƴƴo
o nani bange Fuuta to waalo ngo hikka ne heewi ñebbe o ƴeewa noon jahanowomo toon mbele neldamo muudi to France to sabu ñebbe France ɗe mbelaani ɗen pasnete mbaɗe potuji ngala gu aɗa andi ñebbe men ɗe o wi so tawi neɗɗo ñaama ɗe saɗa ñaama ene waɗi gu seeɗa on gu ko ɗum tan tagatamo yewnude cuuɗi men ga so wona on gu kanko dal o yewnata ga gani wuli ɗum noon bisimilla makko ma en nelmo to mamaji to musidɗo men ceerno Ouseynou Kane hikka alhamdulillah ko kañum ɓuri ɓayde diwan o fof nde tawno kañum kam koko ɓafti ladde nde fof tan watti ɗum ha ko werti hande mo jiiɗa fof ŋañoro hoore tan mboɗo yakindo tan wattidiyo toon a arat tan tawa jomum fi seconde ne ñiro ñebbe ɗum noon yo Allah won ballo garte jeehe lappol polol dani ma ene weeli ñebbe ɓole goni toon hade men arde e yewtere men buuɗal yurmede ko fate gurdam galleji ɗi garaten koye actualité ji seeɗa no fotiri kala garten ko actualité hanki bonnuɗo ɓerɗe yimɓe kala oɗo étudiant bartiɗo hanki toon to Ndar Gueji Dande Maayo to université Gaston Berger mo inde mum woni Mattar Dieng mo ganduɗa heeɓi baccalauréat mum guila 2020 kono acci lettere haade mum wartade lettere o wi ko woto ñaawe kam acce tan joomam ñaawami mi felliti dartinde gurdamam ɓuri wonde teddugal am e wuurde ɗam gurdam ɗam gurmi holliti guila kemmi baccalauréat am komi ñawɗo min tan komi joñiɗo kono haɗanimi yaade ha université woni yimɓe noon ko finɓe ne paami woni yimɓe noon mbawata famde lettere o ne juuti ko seeɗa tan cubtiɗen hen o holliti noon o mona yaltina fittandu makko ɓandu makko ne heddo so tawi o maayi yo bam makko ubboymo nokku biyeteɗo Madinatul Jeylani so tawi toon ala guenale wodani kalɗo bam makko yiɗi yo ubbomo woto goye kam woto banne kam jenayse duwona ɗe kam est-ce que Allah est-ce que adunode welani balle yimɓe nguura ballen yimɓeɓe nguura neɗɗo wonɗo joñoto seeɗa tan alay sago ƴeewen ko wonti so tawi neɗɗo joñima rewaka yewtaka jaldaka toppitaka haaldaka miijoji gonata koye arde so miijoji ne ngara noon goɗɗum kala joltat hen est ce que yo Allah won ballo to leydi Mauritanie 15 nangaɓe ko fate banggue trafic document ji to banggue dewle hen 15 ɓe hen jeegomo ko liggotoɓe e état civil ɓen kala hanki darima yeeso procureur ɓenninama to kaso kono ɗo saaha enquête aji gudditama e oɗon fannu ha ƴeewe ngol laylaytol holto ngol iwi e holto ngol haaɗoy to leydi Mali laamu leydi Mali de ne yiilo haalis saabu hollum sattede waɗi nden sattede noon woni ko États-Unis de Amérique bamum windere eɗen wurɓe gaɓe ko kañum ittanno koppareje ne wallita leyɗele kewɗe ha tenti noon to banggue leyɗele ɗe ngala doole ɓayde on robiñ kuppama Mali o saaha gouvernement mum ƴetti pellital ɓeydude yogay taxe uji holɗini en ko wayno téléphonique ko wayno galleji joguiɗi téléphonique to banggue appel sa soodi crédit aɓe jogui hen 1%, sa tirima Orange Money aɓe jogui hen 1%, haɗani ɗon tan wona nde konjam naccujam leydi ndi kala taxe mum ɓeydama seeɗa ɗum noon jagorɗo o faggudu kame hoore jagorɗoɓe kolliti ko ɓeydude ndenka e kisal faggudu leydi Mali ha leydi Mali wawa yitade hoore muɗum. oɗo suka gorko o jeeya ko leydi Guinée o wiyete ko Mamadou Ka Jalilu Bari o yarata koye duuɓi 27 ko célibataire o resani o jeeya ko nokku biyeteɗo Jamfuna Kebali ne tawi nder préfecture mo Dalaba ko kam yaari welo tugganma tan août 2024 tati ndu lewru février wo yetti toon to Arabie Saoudite
ko welo o itti to Guinée ha to Abuja Nigeria, o yiɗi ɓennude o faya bange Tchad, o faya Soudan, o tawi noon ɗon koye guerre bonɗo woni toon, kadi toon deeƴani, o ƴetti ɗon ndiwo o faya Égypte. ko ɗon noon o rewi kadi laawol less ha o yettoyi to Madinatul Munawwara yiddemo wadde umra lebbi 6 omo e ngol ɗo henna laawol. O laati mawɓe men hanki no mbaɗatno kanko o rewi ɗon o waɗi hono noon. To RDC Congo caggal balɗe 5 o batu bannoɗo ñande aset jawtuɗo toon to Dar es Salaam leydi Tanzanie, beele jaam ene arta toon to leydi Congo caggal deeƴal hanki o piyanɗe ɓutte dilli toon to Sud Kivu, ha ganduɗa jayde holliti yimɓe hewɓe mbasi pittali men hakkude armée leydi Congo kamɓe rebelle mo M23. Israila Benyamin Netanyahu gijima gijande mawde o holliti 15 lewru février ko aset wonata so tawi Hamas accitani ɓen fonnoɓe ɗaccitede e nden sifande 19 lewru janvier yoɓen gandu kam sifande jaam wino nde gasi koɓe ummitanoɓe haare ɗo wawi wonde kala. Donald Trump noon holliti so tawi ɓe accitani ɗin otage uji taweteɓe juuɗe maɓe fotɓe accitede e nder nden sifande ma addanɓe konu nguɓe ngalana hattan wawde faddade. To leydi France some liya gasi hanki ha laaɓi e tawtorede 61 état o some baɗɗo toon to leydi France wona leyɗele ɗiɗi goni e tawtoraka woni Grande Britannique, woni Angleterre, ene wonde États-Unis d'Amérique. O sommet international sur l'intelligence artificielle jogoɗɗo yuɓɓinede wonande saha paaɗo toon to leydi Inde, holko jeeyi sababu oɗo sommet ko yidde ittude kala ko wone ngandi neɗɗo watta ɗum e ngandi machine, kala ko neɗɗo golloto machine watta gollade, kala ko neɗɗo miijoto machine watta miijade, kala ko neɗɗo jogui to banggue haqqilantagal, to banggue pinal, to banggue ngandi, to banggue fewnude hunde taw ko machine ngaji mbatta fewnu ɗum. ɗum woni nawde egginde aduna, egginde ko wone koye yimɓe watta ɗum e ngandi machine ngaji taw ganduɗa joɗor tan ko lowɗa e machine ma ko poɗɗa gollade ko ɗum machine o gollata. No pinirta yeru tan rokkude mon yeru tan, no pinirta tan gadda guppirgal ma gona e woppude gayna, pitta gayna, caggina gayna, mbaɗani gayna, togga barade gayna, hankkadi kala ko wone ngandima guila to miijo, guila to gandal, guila to pinal, guila to gueɗe goɗɗe pop itte loowe e nder ngandiji machine ngaji. On ji woni nokkuji hande ko roboji hande gollata kala ko woni ngandi neɗɗo itte waɗe robot taw ko robot hankkadi ne wattata gollude watta fewn watta foof. Mo yi Mouhamadou Ibrahima Sow en hankkadi keeɓi galle ne jooɗi pina mbiya robot aynoy tan robot falta jawdi ndi tan wakko sawru rewa e jawdi tan hankkadi ni ñalla ladde ñamata yarata kañum wondaka so waktu yarnoyde yonti yarnoya, so waktu heɓde less lekki yoni heɓa less lekki ne heeɗo kolli karlaɗe kaƴade kaƴim ɗanade kadi pullam ɗanade ewa so gayni alto jawdi mum arta hedde niɓɓel futuro robot debbo o ara hocca ɓirdugal ɓira ha gayna lalo fenda hankkadi taw ganduɗa yontaɓe ne jooɗi taw ko robot ji ɗi mbattata gollade yo Allah won balla ceer. Aduna o ɓoosi foof ko gandal ko wittoji kono so en ndenaki noon ɓe pewnu ɓe pewna ɓe pewna ɓe pewna ɓe pewna ɓe pewna ɓe pewna ha ɓooya koɓe pewni ko foof jiiɓodira wonta contre men fiya men e leydi e handonken dañoɗon jaɓɓuɗen koyɗe men yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital seeɗa ngal min jinno addande mon ko adi men nde eɗen gara yewtere men buuɗalel mede ko joni joni. Yewtere men buuɗal yurmede garaten koye kisal transport. Kisal transport ko otoji moƴƴi ndewnoji yangara ɗo jiwata nder windere nde kala aɗa fayi Sénégal sa noddiɓe maɓe garani aéroport so jiɗɗa ko yaade nder leydi ma aɓe jogui sofreɓe nanoɓe pular haaloɓe anglais haaloɓe wolof aɓe jogui vanuji moƴƴi climatiseur yimɓe jeenayo ha 11 neɗɗo e bagage kala
aɓe jogii pikkoɓaaji e nawa yimɓe njeyo waɗi koof bagage mawɗo no feewi ɗo jiɗɗa yaade e nder leydi ndi Sénégal kala saɗa ara kadi sa noddiɓe maɓe ngarane ha aéroport so jeere jiɗɗa yaade so monument la renaissance jiɗɗa yaade so gore jiɗɗa yaade so lagros jiɗɗa yaade so yiyoyde terrain ma so yarude kursiji ma so salminoyde yimɓe ma e yontaɓe ma kala ɗo jiɗɗa yaade kala ɗi otoji ɗi aɗi keeɓi nawdema toon sa yiɗi jokkodirde e maɓɓe 00 337 45 66 52 21 walla mbaɗ on numéro ko whatsapp tan walla mbaɗa 00 221 78 197 11 83 musidɓe tedduɓe kisal transport ari tan ko wallude en tawno en jettima e aduna hannde jaɓɓo yeede en ƴettu taxi ji en a nodda tan joomum garama parnoɗa nguura e jawkal ma ko adi nde aɗa yaaha yo Allah won ballo yewtere men buuɗal yurmede to banggue gurdam galleji ɗi ha tenti dewle ene yurmini ene muusine hamni ngara e galle tawa babiraɗo ne jooɗi ɗo tawa yummiraɗo ne jooɗi ɗa yummiraɗo ne huufi ɓikkon mum e tañirakon mum babiraɗo ne jooɗi ga ene joddiga e debbo goɗɗo ene hoofi tañirakon mum taw oya debbo e oɗo babiraɗo kamɓe ndesodirno ɓe ceeri goo ɓe ceeri ɗiɗi ɓe ceeri ha tati debbo fuɗɗima mawnude nanɗon jooɗi hakkude maɓe lumbi gasi aɓe laarodira ɓe mbawa yettodirde ko deftere mawde woni ɗo kala resodirɓe poti janngude ɗo rentade hayde ha hagga ɗo rentade hayde ha hagga ɗo eɗen jiɗodiri kono en jaɓani ɗaccude wone détailluji hakkude men aɗa yiɗi mboɗo yinma ko dewgal woni hakkude men kono ndetayon bolle puyɗe ne keewi hakkude meɗen a woppata mi woppata ñande kala ko haala ñande kala ko duko teni ko dukata ko eɗen jawti ɗon eɗen mbawi ɓennude ɗon hankkadi ko ɓiɓɓe men ƴeewen no dandirɗen koye men min mi radda an dadda ndendinen ñaamen jaren kolten cafren nehen ɓiɓɓe men kuccenen gollal hakkude men goppen détail kiram puyɗam goppen détailluji tikke puyɗe goppen détailluji nannanti puyɗi goppen détailluji gueɗe e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe galana gartam dewgal ma haydara tene kala ko heftima hen wontantuma ko caɗele moni kala ene foti janngude e ɓe yiɗodirɓe donki wurdude ɓesnidi gondi duuɓi ceerti hakkude maɓɓe lumbi aɓene jooɗi aɓe laarodira goto kala memata goɗɗo a suusa wiide joom suudam o suusa wiide joom gallam teni kadi safodema koyngal o fotama e koyngal a fotamama ko junggo o fotamama junggo on karmodiri gasi ha laaɓi so wona tan jaam waali yawur jaam waali naggam e nden hitande kay guesa men ba nden hitande kay ceer goram ha goram yurmini ne heewi galleji he ara tan cikka o babiraɗo resi o ta hakkude maɓe lumbi kono ɓiɓɓe makko joƴƴinimo ɗon saabu tañirakon kon hakkadi ala fo ɗo wawi yaade kadi ɓaaro wawa arde ɗon yaɓɓa o joom galle yaɓɓa o babiraɗo ara ɓaaromo ɗon kadi kankone o wawa ɓaaro yaade toon o wawa hurtoyade han kadi ni o hurtantake o hurtoytako o ɓaaratako o ɓarantake o monɗon jooɗi oɗo alaji kam nanɗo hen saaha fo kam ne jogui mo takkodiri nanɗon ndentoɗen waten kayden e kay hakkagden ɗo ndentoɗen haggude ɗo ko deftere mawde ceergal goo rento won honde ceergal ɗiɗi saɗa yiɗi mboɗo yinma ceergal goo so tawi ngal ari en tawi en mbawa wondude wawa yaadude no mbaɗa ni no mbami ni ko pertude temps
accammi accuma ceertede teddugal gila ceergal goo ɗiɗi motani ceergal ɗiɗi motani ceergal goo bangal fayida jongal moƴƴal kewgal jurum kewgal anniye kewgal barke kewgal moƴƴere gonnugal e jokkere en ɗam alda e tikkere alda haydara en ceerte teddugal taw ko ceergal goo ala ko ɓuri ɗum yodde ala ko ɓuri ɗum fewde jomum yaha fewnitoya gurdam mum ɗo wawi yaade kala annene mahtoɗa gurdam ma ɗo wawi wonde kala kono yidde nani kono en jaɓani accude wona gueɗon aɗa andi hande o ko ɓuuri hewde dewle ɗe ko rendintaɓe ko gueɗon bolle puyɗe gueɗon ko waɗi e fayida ko rendintaɓe ummo julmi juulani ɗum rendintaɓe gueɗe ɓutte ɗe ko waɗi fayida ko rendintaɓe rendinta yimɓe ko gueɗon bolle puyɗe yon ko nanti bolle puyɗe walla kirimeji bolle puyɗe walla haalayal bolle puyɗe walla détail uji bolle puyɗeji wonta hunde mawde ɓerɗe mon kippodira kaaɓodiron moni kala faha pahaali ɓutti ha ɓooya ndentodiron ha ɓooya natton haaldude ha ɓooya hay terɗe mon natta jokkodirde ɓalli mon maayodira ganodiron so ɓooyi ceeron ha ɓooya kadi yimɓe kadi gara kadi maslahaji par ce que mba haalde ko rendon ko bolle puyɗe mbatta mon gonton kadi ha dumuna kadi pelɓodiron hen kadi ceeron laabi ɗiɗi ɓiɓɓe ne ngara kala nde ceerɗon kawriɗon lelde ne wooda o jibina goho o jibina ɗiɗi ɓikkon ne ngara ɓiɓɓe ɓe ne mawna on jiyata hande poɗɗon wattude e gurdam mon koye ɓiɓɓe ɓe sabu ɓiɓɓe on kam noy fof o guuri dokke gurdam ɓiɓɓe ɓe gacce détail uji ɗi kirimeje bolle puyɗe ɗe batte hakkillaji e ɓesgu ngu hankadi ko ɗum woni yurmede nde Allah waɗanta mon nde yurmede nde ko ɓiɓɓe ɓe Allah tagi men dewele gorel o waɗi hakkude men yidde e korsa e jurum yidde nde nani korsa ka tawi woni dewgal ɓiɓɓe ɓe ngari woni yurmede ko ɗo hankadi paaɗen wona tan wi enen tan en ɗacci ɓiɓɓe ɓe gusten sarde ɓesguji jiya debbo joguiɗa ɓiɓɓe omo joguiɗa ɓiɓɓe ɓiɓɓe ɓe ne joguiɗa ɓiɓɓe baaba joguiɗa ɓiɓɓe baaba ne joguiɗa ɓiɓɓe yumma ne joguiɗa ɓiɓɓe yumma ne joguiɗa ɓiɓɓe yimma ɓesgu makko fof sara tene no sarori ni ne hamni ene hamni ceer ala ko ɓuuri welde baaba e nene nani ɓesgu mabɓe nani ɓe mawna ɓe mawdira e ɓesgu mabɓe mawna ha resa rewɓe mabɓe ɓiɓɓe mabɓe jibine nani oɗon kuufi ala ko ɓuuri ɗum welde ala ko ɓuuri ɗum welde ndentoɗen nde deftere nde woni koye jangguinde en hande ne heewi ɓe hakkude men lombi ha laaɓi nana ƴeewa feere holno mbaɗata ha kawrita ko heewi hen jolna hen politique ha ƴettoya Samba Sow en kumana joomum waɗe naggam ɓe lelo laabi tati laabi nayyi mi seerima o hawriti hay gorko o taw l'islam yiɗa wayno leydi gusten détail-uji e dewle ɗe gusten nanti e dewle ɗe gusten haalayeji bolle puyɗe e dewle ɗe gusten tikke bolle puyɗe e dewle ɗe pina tan mbahloɗa ha laaɓa a jalata a fijata aɗa ñirɓini tan holko mbaɗiɗa holko mbiyeɗa holko kaɗeɗa pina tan mbahloɗa pina tan pinira ɓernde ma ne tettini heewi tep aɗa tikki ha ŋeerɗa ɓup aɗa fadi ha memeɗa sa memama tan pusa neɗɗo fof ne andi ko foti welde ɗum
neɗɗo fof ne andi ko waɗata ñalla e jam, neɗɗo fof ne andi ko waɗata wona e jam. Neɗɗo tagaɗo baɗɗo ƴiiƴam e ndiyam waɗi wonki foti tan ko wonde e jam. Sabu sa andi so mette kewe ma, stress uji kewe ma, gueɗe goɗɗe kewe ma, jibinantuma ko bone e ñaw, ko an tan sufrata, salo ɗum. En meeɗi wadde yewtere wotere mbiɗen neɗɗo jiɗɗo wurde dewgal mum ko dentotoɗo fuyde téléphone joom galle mum walla téléphone joom suudu mum. Neɗɗo hiñetake kala nde kiñƴa neɗɗo a tawde makko fewani. Min kalawɗo hen o kala ñande neɗɗo dawi hiñjemi meeɗata tawde ko feewi ko bone ɓolo tawata yam, fewata. Sabu neɗɗo timmani, Allah tagani timmuɗo, ko yimɓe timminta neɗɗo, ko yimɓe timmuɓe timminta neɗɗo. Yimɓeɓe timmani sewɓe cewnata neɗɗo. kala nde nina neɗɗo cewɗo ko cewnowo neɗɗo. Kalna neɗɗo fof neɗɗo ufno furƴina on ko purƴinteɗo. Kala neɗɗo purƴinowo neɗɗo ufnotoɗo neɗɗo yaltina neɗɗo ella ko baɗɗo ella, ko ella yiyata ella, mo ala ella yiyata ella, mo ala ella yiyata ella. aɓe kaala jiyaɗo Allah goto ɓiyi ko meeɗi jaggude poster uji woni photoje tan, poster uji ɗakka e suudu no mbaɗirta fettoɓe balen ɗum ko sernaɓe en ɗum ko ɗumen ɗakka e suudu maɗa ɗum ndenne wonno wona ha joni. jiyaɗo Allah meeɗa nadde suudu ɓiyum omo ɗakki toon photoje woni henni hay larde larotako. jiyaɗo Allah meeɗi nadde suudu makko to yetti wi jaɓan kam baboyam ɗe photoje gooni o wi ɗum de woni ɗo hen ko suudu kaaba makka yana nelaɗo taw wona ɗum woni ɗon tan gono omo jagga juuɗe on ɓaata photo omo waɗa e tinde makko on mema tan on ɓaata mo tene photoje ɗe woni hen woni toon ko photoje ɗe jiyatako. On paami jimmi alde ko kono o yiyata ko woni photo o yiyata ko suudu kaaba ndu tawno ko moƴƴo o moƴƴini ɗum moƴƴi, ko moƴƴo o moƴƴini ɗum moƴƴi. neɗɗo bonɗo noon yiyata tan koko boni, hay soko moƴƴi so haalama e neɗɗo o yiyata kanko ko bonande wonde e neɗɗo o nde, par ce que ko bonɗo o wawi yiide ko moƴƴere nde. en mbaɗino audio mbiɗen an gorko rento fuyde téléphone joom suudu ma, sabu ñande hen ne wawi taw ko message jarabi mo o jeeya walla mo wowani walla mo waɗani walla tappisiɗomo ara waɗa tut kawra hen ñande hen. te ɗum heewi, aɗum heewi taw joomum wona noon wayi ñande hen waɗa tut bettere hawra e ma tet no comme histoire annabi Yusuf e Zuleyha ni ko meeɗani wadde waɗi tat e yeeso hawre patron ari net kaale mboɗomi heeɗi on moni kala mugadde tene haydara ɓe mbaɗani ko debbo jogino yaani gorko sali aɓe doga haɓe jetti yeeso patron net hawre on ari. ko action ngaji ɗi ganduɗa ene kewi wadde an gorko walla an debbo cikkande ko ni joom galle ma wurdi walla ko ni debbo ma wurdi taw ala ko action ardi noon kawra on action hawra ñande aɗa fuuyi bone waɗa galle ma tasa. ko ɗen mette nangi joom galle Zuleyha ha natti hoolade debbo ha wontiniɓe gacce e Misra ha ñawnimo hawo dañi hen ɓernde ha o maayi hen. kala ko ganduɗa sa a yii ene rokkuma ñaw ɓernde salo yiide, kala ko ganduɗa sa yii ene hanma ɗanade salo yiide, kala ko ganduɗa sa yii ñande hen ko ɓurɗa yidde ko so ɓattina wata ñamde salo yiide. neɗɗo yo dañ ko sali. en mbi'i woto fuuyi téléphone joom galle ma, woto fuuyi téléphone joom suudu ma hoolo. kadi en mbi'i hoto yiilo gonga yiilo jaam, gonga ala e aduna woni aduna tan ko jaam, yiilo jaam. sa yiilima gonga yiitata ko jaam tan jiilotoɗa. aduna yiilo jaam heeƴe ɓernde ma, saɗa jogui ñaw ɓernde yiilo jaam heeƴa e ɓernde ma wona kanko joom galle makko
Allah waɗi ñande hen ɓerɗe ne beeli ɓerɗe ne beeli aɗa ne waɗa saaha tan hakkude debbo e gorko wela ɓe girta bayraɗi no feewi. debbo defi ko weeli ɓe ñaami ɓe jalti ɓe garti hakkude maɓɓe ne weeli belgol ñande hen ne ɓurti. aɗa ñande weeli fof ñande hen gorko ne wona gorko debbo ne wona debbo goto fof ne tina goɗɗo o. ɓe lelima noon gorko jaggi téléphone mum naate YouTube yaltini toon musique belɗo heɗade usti ha foti noppi mabɓe aɓe leeli aɓe keɗo. ndeke Daoud Alassane ɗanima ndeke Daoud ɗanima nana hara woɗɗo yi fayi Afrique central woni Centrafrique nana hara ɗo ɗaniɗo noon punoy ba yi téléphone o ne huɓɓa musique on yaha seeɗa te saaha foof messuji ne jippo ɓernde makko addi noon yo fot téléphone o laara ɗi messuji o yi ha o nangi téléphone o e jungo makko wallahi o miiji en meeɗino wiide neɗɗo yo salo fuyde téléphone joom galle mum sabu so tawi welti wontanma mette ɓernde ma herƴa ganda e hoore ma natta wadde ko mbatta ko o natta wadde ko waɗata ko saabo ceergal taw oɗon jiɗodiri taw ɓernde ma bona. kala ka yiyani ko jaam aɗa fuuya ñande puyɗa ha puyɗa ñande mayata aɗa antako ñande puyɗa ha puyɗa mbiɗa mayata ko aljuma garowo a wonta wotta wonta hirta wonta hay lota lottako wona waɗa découragé joɗɗa hankkadi an kula e nder ɗen balɗe pooƴa hankkadi ganda e hoorema a ɗanotako a darotako a lelotako ko mayde ne ara aljuma nan ara ka mayowo neɗɗo holko fuyata fuyde ala puno e daari ha hunde juuti miiji ko kalnami ko tan joƴƴini téléphone o wi walde jaam ɓuuri hande no mbatumi e Daoud no mbayi weltade ni no mbayi hande yiide koya amen ni non hande bonnata oɗo jamma accumi joƴƴina téléphone o joƴƴini téléphone o ha ɓooyi noon o ñifi téléphone o jaggi jungo ma o ñifi bouton o tan musique o darti o ɗani ay ɗum o rokki hoore makko jaam o rokki gorko jaam on wawno yaade toon o tawa toon message uji Rugi Alassane en taw ko missuji irtude bayraɗi saabu neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo fof ne jogui guiƴƴu men mo jogui mo wowodiri ne jogui mo haaldata saaha ɗangɗangi aduna ɗum mankata neɗɗo fof ne jogui mo haaldata ɗangɗangi aduna neɗɗo fof ne jogui mo weltorto neɗɗo fof ne jogui mo jalirta neɗɗo fof ne jogui mo moosirta neɗɗo fof ne jogui udditowo ɓernde mum neɗɗo pop ene jogui udditowo ɓernde mum neɗɗo wona hayre neɗɗo wona jamdi neɗɗo ko teew neɗɗo ko ndiyam neɗɗo ko ƴiƴam neɗɗo ko heeñere e ɓernde ko mbohoji ɓoli neɗɗo ko sahawaji ɓoli neɗɗo ko tuyoji ɓoli neɗɗo fof ne jogui mo yiɗi neɗɗo fof ne jogui mo weltorto neɗɗo fof mo ne jogui mo nanata welto wona neɗɗo fof ne jogui ko Baba Maal wi ko neɗɗo fof wonko suuɗata moni kala wonko suuɗata moni kala wonko suuɗata ko kalɗa ko fof wonko kedduɗa ko mbaɗɗa ko fof wonko kedduɗa ndeke neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo timminte neɗɗo suurete neɗɗo timminte neɗɗo suurete neɗɗo ɗoftete neɗɗo duusete ɗum jeeyi sababu fuyde ha fuuya wona gurdam neɗɗo moƴƴani kalde puyɗa gurdam neɗɗo ma yi toon kada añiramo walla jiira toon kada famɗiniramo kala puyowo gurdam neɗɗo ha jiiya e gurdam makko wona gueɗe mbiyaɗo ustamo ka ustiɗo saabu o timmani timmin neɗɗo o e timmal ngal dokkuɗamo woto ustumo e tuma nde jiyanɗamo sa yi neɗɗo ne naata e hôtel walla ne naata e auberge walla ne naata e galle janano walla ne yaada e joom suudu janano
walla ne yaada e joom galle janano walla ne waɗa ko feewani woto haaltoy sa haalti ka naafigi Allah yiɗa ɗum sa haalti ka naafigi teni ka cumowo teni ka gaddowo fitina teni alah sallam wi huɗama on gaddowo fitina on ubbitowo fitina holno mbatta so tawi ka jambaro wat feere jiyama mbiyama kaari argay min noon mi yima ñande aɗa naata ɗo min mi yima aɗa yaada e gorko kaari min mi yima aɗa yaada e debbo kaari min mi yima aɗa yaada e naggam min mi yima aɗa yaada e naggam mboɗo ñaguima saabu Allah noon accu ɗum ɗo hen bonnete bonna ndimaguma bonna hoorema aha noon ko hakkude min tan noon ay on o horsinti o teddinti o yiɗete o ittante gueɗal ten o hersete kono sa yeehi ɗo ha ko suɓeteɗo walla ɗo ataye o yareteɗo yimɓe ne kaala haɓata debbo kaari o kay walla gorko kaari walla kaari kay joni kañum woɓata kaari bonna inde nde taw gonɗa e bakkude taw ala fof ganduɗa hen yaha ha nantoya noppi jomumen yaha ha yettoyo noppi ƴeekiraɓe walla galle walla esiraɓe walla goɗɗum hankkadi jiɗɗo bonnude fo rewɗon bonna nde andete gonga o taw ko bonanno boni ɗum ne fatta e rendo men neɗɗo sa yi omo waɗa ko bonande woto haala neɗɗo goɗɗo woto yahoy sa haaloy bangoɗa suurtimo Allah suurtete Allah wi ko suur neɗɗo mi suurma a timmani wo timmani ka baɗowo ko baɗowo aɗa waɗa omo waɗa omo waɗa aɗa waɗa aɗa yiɗi omo yiɗi ko jiɗɗa ko ɗum o yiɗi ko kaltoyɗa ko tagma haaltoy kadi welma aɗa yiɗi sabu saɗa haalta no hoorema waɗima plaisir aɗa welto hen ndeke a suuran neɗɗo Allah suurma Allah ñaawi kala e aduna gasi kala ko mbaɗɗa e neɗɗo ma yiite aduna kala ko mbaɗɗa neɗɗo ma yiite aduna ni tan foti baliyel tenise kala nde piiɗa e ɓalal koye ma artata sa suurti neɗɗo a suurtoto so neɗɗo weeji a yeeɓi weejande a weltima e weejande a yiya haaltoyi weejande janande ma weej annene haɗon fof haalta weejande maɗa kala nde jiɗanɗa neɗɗo ko boni heɓete kala nde jiɗanɗa neɗɗo jaam heɓete kala nde jiɗanɗa neɗɗo yo woy a woyat kala nde jiɗanɗa neɗɗo yo jal a jalat ni tan foti neɗɗo ko dooño kala ko jiɗanɗa neɗɗo ko ɗum Allah rokkanma an Allah ko ni way sabu Allah hoɗi koye men kanko wi omo ɓuri ɓattade men e ɗaɗi daaɗe men kanko wi omo ɓuri ɓattade men e ɗaɗi daaɗe men Allah wi ɓuri ɓattade men e ɗaɗi daaɗe men ko Allah foofata e men so natti foofde e ma tan a mayat foofandu makko ndu foofata e ma so ndun natti foofde e ma tan a mayat ko kanko yiyata e ma so natti yiide e ma tan a wumat ɗe ɓernde ɗe ɗe gite hoore ɗe pop on Allah kay ɓuri andude kaari waɗi o Allah kay ɓuri andude kaari wi'i o ɓuri andude kaari naatiɗo kaari waɗi ni an kay ko Allah andi ɓe mbaɗi nder ko ɓuri an ko ganduɗa yiɓe ɓe naati ko Allah kay ne wawi surtude ɓe kono ala so tawi ka jambara noddatɓe nodda goto mbiyan aha min noon ko mbaɗɗa hen ko mi yii ɗum woto wattu rento ɗum wona ko mane bonna fayida ma woto yaade o woto wanni watirni aha noon ko yiddemi e korsa tan tagui mi haalandema noon jahaɓolol ma mbasa jooɗoyade to mbatta ɗum coccorgal annene kadi won jooɗi toon e fima coccorgal ndentoɗen no moƴƴi Allah subahanahu wa taala walla en ndentoɗen kadi nawde dewle men ɗe e tribunal ndentoɗen nawde dewle men tribunal ɓiɓɓe men ne laara men en kawri sabu Allah mboɗo yinmaɗo yiɗimi en tentini jinnaɓe men a jali mi jali a moosi mi moosi a weltima mi weltima a heppi ko jiyata mi heppi ko jiyanmami mawɓe kumi en beltima en jindiri jamma en beltima a tawi ko joguimi ko ne yonma ko joguiɗa ko ne yonimi en gondi alhamdulillah ɓiɓɓe ngari
hande metti won jen tribunal sabu jawkal aduna, sabu passion aduna, sabu jawkal, sabu salaire jobdi neɗɗo, sabu galeyel, sabu matériel aduna koko gasata. matériel aduna ko gasata won alinoɓe en gasi ma woppu ha laaɓa lelɗa e gasguel ma ndeeƴa. o matériel aduna ko gassowo tene wallahi kalde natti welde ɗaccuɗa jomum adni e moƴƴo ɗaccodirɗon e teddungal e fayida e yidde e korsa sabu annabi o sallallahu alaihi wasallam wallahi ko teɗotoɗa nawde opi ko teɗotoɗa nawde tribunal ko ka heɓata ko ma Allah rokke ha ɓurto ɗum, ma Allah barkinani ɓesgu ma. ko mbiyanɗa ma heɓoy tribunal ko ɓiɓɓe ma dokkuma ha ɓurta, daña hen fayida ha ɓurta. holko tagi en addude oɗo he naɓatake ko resodirɓe ɗiɗo gilli mawɗi woni hakkude mabɓe. Allah waɗi noon ɓe tawodiri caggal leydi, ɓe jibini ɓesgu ngo, luural e wasde paamodiral ari hakkude mabɓe. ɓe donki wawde wurdude, ɓe kaaɓodiri, ɓe mbaɗi ko wiyete séparation de corps. ɓe natti wondude ha ɓooye ɓe ceeri. rewɓe heewɓe keeri caggal debbo mbi gorko wona o ala mo jogii, alay sago tottuma fodde ma, alay sago fodde sukaɓe, alay sago ɗum e ɗum e ɗum, haalaji keewi hen. o wi kanko ƴettata e avocat goto, o nawata gorko o yeeso tribunal ni yeeso luwa ni yeeso lawol. so ñammini ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe mum, so ñamminani ko ɓiɓɓe mum, so ƴeewi galle ko ɓiɓɓe mum, so tawi yalti galle ko ɓiɓɓe mum, so woni ɗo ko ɓiɓɓe mum, kanko wondaka. no Allah rokkirim ɓiɓɓe ni ma Allah wurni noon ɓiɓɓe. ɓe goniri noon ha Allah waɗi saha goto debbo goto ko Maroc naajo koddiɗo makko wimo association goto nanɗo henno ko ballowo, mboɗo yaha windita toon, ar annene mi windinma toon. o yeehi o winditi toon, o winditi sukaɓe, wonno histoire ne juuti, mi kuppanmo tan. on association nde ɓe gari galle ɓe jii woodi question a kewɗi o namdiɓe, ɓe o namdimo, o jaɓani haalde haala gorko o gurdam foof, o haali ko gorko o fiya rafi ala moyen ala haydara, o jokkirɗon endam, ɓen ƴettimo charge, ƴetti charge ɓesgu nayyi, ɓesgu école aji mawɗi. hande ɓiɓɓe ɓe woni hen ko docteur ɓe ne cafra toon to woni to. kala hitande aɓe nawa Makka, kala hitande omo yaha umra. alhamdulillah omo neemi ha nema o yettoyi bamum sukaɓe. so ɓe jehino tribunal holko gasanno? haydara. gueɗal gongal ngal eɗen keeɓa ɓatakuji waniramen rewɓe heewɓe ɗawoɓe koye mumen, joomen galleji mumen. so joom galle ma ala moyen walla ala hattan rokkudema lelde ha timma walla naggam, cikkata so yeehe ma tan hankkadi kadi warma lootali e naggamen, walla ko samedi ha samedi, walla ko dimanche ha dimanche, komi liggotoɗo altine ha vendredi, min hankkadi lelde hakkude men ko samedi tan, a funti hoorema. gorko teŋi ko farji debbo, gorko teŋi ko farji debbo, kanko jeeyi hay goto warendani. kalde o sohli tottumo, saɗa selli aɗa hiisi ala ko musma, kalde o sohli so ardema no foti ardude ma, tottumo, kanko jeeyi. tottumo kadi no moƴƴirta, tottamo kadi no feewirta. sabu holɗum a jaɓi dewgal ngal, jaɓɗa ko ɗum. dewgal ko lelde, ngelo ba jusata ko ba sottake.
mi haalani to bange ɓesngu barkinde en ɗum ɗo hennen kalmi ko bange fodde nde poɗɗa tottudemo nde kadi ko an wallatamo ko juɗɗiɗi coɗodirta nde laaɓa jawo woto singlata a addat ko joguiɗa ko wadde ko jogui ko bel non onon ɗiɗi fof on beltoto no gabuneji mbiyata ni debbo e gorko kamɓe ɗiɗo ndendi fof ɗo gorko o welti fof debbo on foti weltade ɗo debbo o welti fof gorko on foti weltade quel que soit alpha ɓayde wona aɗa yalti julde wona aɗa muusa reedu wona aɗa ñawi wona aɗa jogui gueɗe ɗe ganduɗa ɗe daaɓa tottu jommum ɓatake mo cakkitortoɗen ko o debbo desaɗo e ɗamɗo enɗam ɗam meeɗa wiide debbo o bisimilla gorko yi debbo yiɗi debbo resi ɗum enɗam gorko e ɓiɓɓe gorko meeɗa wiide debbo o bisimilla teno debbo nde ari ko resede ari kadi ko yidde wondede ari kadi ko yidde kadi jaggude ngu ɓesgu no comme ɓesgu mum ni ɓesgu yiɗino nadde debbo enɗam ɗam ha woni hen wonɓe caggal leydi ɓe nangodiri ɓe mbaɗi walare wotere ngam yidde wiideɓe o debbo yaltat ɗo o en jaltinamo oɗo galle tan hay goto lomtorako ɗo nene moɗon o en jaltinamo ɗo mbaɗi haɓɓere kala sifa konngol bongol ɓe loowe noppi debbo saha fof woda keɓɗo numéro téléphone debbo waɗa ɗum audio yenna ɗum haalay mum ko wela o jabata ko meeɗa jabade o meeɗa dugdude mabɓe o meeɗa jabade ɓe meeɗa wiɗoydal ɓiɓɓe gorko ko ɓesɗo wonno ko desatnoɗo no feewi ɓiɓɓe mum nana nder galle ɗo ɓe nguuri ɗo woni hen ko désordre tan so fitti jo waɗa tayade ƴeewa paɗe mum waɗa to ɓakki ngoni ara yaɓɓa e karo so fewni taroɗe fewnama ha feewi jomum taya ara waɗa hen ko wela yaha acca fof aɓe mbaɗan provocation yo haal o joji ne jalta ñoƴƴemo tan kiiɗoɗemo tan woto dokkemo demal so ñaami so defi o joƴƴini nokke ufno ɗon goppon ƴeewi on sandisaji kala sifa no ene mettira ɓe mbaɗi debbo o kadi añi jogade rôle e joom galle mum woto caɗele garde hakkude gorko e ɓesgu mum o muuɗi munko noon o mofti ko juuti ha Allah waɗi noon ɓe pelliti haɓade mo hare nde rutte mabɓe kamɓe darinoɓe ɓe dadi ɓe mbi ɓe guittat oɗo debbo e dewgal mum koɓe nayo kamɓe fof Allah ittiɓe dewle mabɓe hay goto heddaki en wona wonɓe caggal leydi wona wonɓe nder leydi wona wonɓe galle he wona wonɓe juuɗe jomen galle kamɓe pop Allah ittiɓe dewle mabɓe ha laaɓi ko ɗum ɓe jiiɗatno o debbo ɓe mbi ko alay saago iwatɗo ngal dewgal o iwat maggal no ngal bonniri fof ɓe bonnat ngal kala ɓe kiiɗoromo ɓe bonnat alima laaɓ bonne tan keɓeɗo ɗon cigo to Allah ɗuggiti ha laaɓi dewle mabɓe giwi ha laaɓi ne jooɗi neɗɗo kala ko jiɗanɗa neɗɗo artayma neɗɗo yiɗan ɗum jaam kala ka yiɗa wiyede woto wi ɗum neɗɗo kala ka yiɗa waɗede woto waɗ ɗum neɗɗo kala ka yiɗa dañ woto dañi ɗum neɗɗo ni woni gurdam aduna batte kuuji ɗi noon aɗi juuti en kuppuɗi tan beele wawa hejje so buuɗalir men nde feeri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam tedduɓe